Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade e yafnade wiide alhamdulillahi rabbil alamin. En keɓi noddali kewɗi namdotoɗi dental diine. Heddi ko waɗi tan ko lelgo heso, lelnago toon. Heddi noon ko an garɗo wiya ko ya rew e numéroji biyaɗi ɗi. Sa rewi hen mbawa nattude e galle he caggal nde kalanɗa sarɗeji galle ɗe. Nde wonno ko galle golle, wona tan galle on jarama jokke golle. So wiyama tan jokke golle, ko jokkirte golle ko addaka golle ɗe jokkata. So wiyama ngare ha gotta ɗen, yataw bottari ene woodi watteteni. So wiyama ngare jangen, yataw janginowo ene woodi. Enen mbawɗen ko sempini ngaren gollen golle. Sen gollima golle, so lewru maayi, goto kala waɗa ko wiyano no wirano. Oɗon gandi golle goltede dental ɗingal, hay goto e mon majjani ɗum. Hay mo ala toon ene andi ko golteden ko, sabu hewɓe hen jalti jeehi, kono hatta ene kepta ko keɓanno ko. Hewɓe hen nde lawƴande ɓe gartani, ko haɗiɓe artude haɓe gandi ene heɓe banggue goɗɗo, ɗum saabi ɓe gartani. An neɗɗo ne gollanama, acca hajuji muɗum, daronoma jamma ñalawma, an keɓa kalma mbaɗa e posma e hajuji ma. Kanko ko heddoro wiyeede on jarama jokki e golle. Hol e moɗon jaɓowo ɗum namdimi, gollo lewru maaya wiye a jarama jok golle. On ɗo ko fof kaɓorɗe courant, wifi, connexion tampere to woni. Hina subaka law nanganeɗa huɗal nangue ha laaɓa cer, jonde mum ne foti aɗa andi. Nangue ha laaɓa yettoma ne fewna ha feewi, gona heɗade en laaɓi cer. Gayna nanganeɗa radio RFI, fewne ha few yettoma. Keroɗa kennoya, nanganeɗa kadi joljole, fewne ha few yettoma, nawa caroya beddoyɗa. Ngara nanganɗa kadi journal piindi, journal o nangue adde, cibi jam jam nangue adde, yettoma eno sifa newiɗo keeriɗo jawɗo. Nanganeɗa mutal nangue ha timma, journal 1 heure nangue, journal radio fulɓe 1 heure nangue, Actu Pulaar 1 heure nangue, yettoma e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo. Ikiɗe kadi nanganeɗa journal RFI yettoma, nanganeɗa mutal nangue yettoma, nanganeɗa radio fulɓe télé o yettoma, e gueɗe goɗɗe nanguite yettoma. Jiida ɗum ko ɗo tan haaɗi, holɗum nokku journal ɗo. Dental diine kadi nangoye yettoma, jangde Pulaar jangina yettoma, jangde alkula Qur'ana arab yettoma. Aɗa heɓa ɗum to gonɗa, a anda baɗɗum hoto woni. YouTube tan ɓolo, YouTube ɓuri
ujunnaaje jeeɗiɗi neɗɗo e temedde joynata mofti ɓe andi ɗum oɗo jeeɗi ɗum wonɓe toon ɓe ujunnaaje joyo e neɗɗo sabu ujunnaaje jiɗi ujunnaaje jeeɗiɗo neɗɗo ujunnaaje jeeɗiɗo neɗɗo e temedde joyo e pawɗon to mofti mbiɗa yiya ɗum toon ɓe fof alaa pinoowo itta mbuuɗu mum wiya ceerno jagguɗo e ko janngoo o wi omo jannga omo janngine omo dawa omo jippo o heɓa kal makko o waɗa e posuuji makko duuɓi hono foti gila 2016 eɗen golle eɗen heen eɗen gadda jaranaani ƴettude kaccitaare nawanaa ceerno ma bottaari haalaaka hiraande haalaaka e a yennaa ko neɗɗo no maani aɗa yennaa ko jom haajuji no maani omo gollono ma aɗa dawa dawi ma keɓaakal ma mbaɗa e posuuji ma e kaajuji ma e galle ma kanko garta ha e makko alaa ko joddima makko sara a jaarama doggol weltima ɗum en nanni ceerno ko ɗum mbimi noon wadde tawi kono noon dental ngal waɗi yimɓe en ganda gonɗo hen mo wonani hen to golle o jii golle en gollorte ene muusi dental diina wonno ko 1 oɗon gandi wonti 2 oɗon gandi woni 3 oɗon gandi wonti 4 oɗon gandi wonti 5 oɗon gandi wonti 6 oɗon gandi on sahaa kadi bittanmi on haa jiitanmi on goɗɗum ƴettanmi on dental diina 4 e dental diina 5 e dental diina 6 ndendinmi ɗum naattinmi ɗum e nder 1 e 2 e 3 oɗon ndaara kadi mbe witta haa ɓooyi jiitanmi kadi feere wonde ƴettumi dental diina 1 2 3 4 5 6 watta e nder dental gootal oɗon jii ɗum haa gonɗon temedde jeeɗiɗo pawɗo haa ngal to woni ujunere temedde jeeɗiɗi neɗɗo oɗon gandi ko kalanmi ko wonaa mbiɗa fifindi koko kalanmi ko ko ganduɗon kalanmi sino keewini cohlumi ɗo foti ittataake en jini ujunere temedde jeeɗiɗi neɗɗo ngalɗa ko temedde jeeɗiɗi neɗɗo heewano so keewini ɗaɓɓeten enen tawanon kebbini ko heewi eɗen ngara eɗen kaala konngol gootol ngare mballe ngare jingue portable bona mi nodda hami tampa ordinateur bona nodde ha tampa ronke e nder dental pongal ni fodde ujunere temedde jeeɗiɗi neɗɗo kadi ujunere neɗɗo e temedde jeeɗiɗi ujunere e temedde jeeɗiɗi neɗɗo donka dañde kene sooda ordinateur e portable nelda ko ma daroɗa kaala ha tampa geɗe kewɗe ene ngara enen donke dañede min kesta ɗum haalde min badde hamin keɓa ɗum min gadda ene yaaro noon saha fo jii mbaɗen grève sikke ma taw nafi taw nafani haale ha sikke ma taw hawrama ronka hawrede kadi mbaɗen ni mbatten ni kaalen haala moƴƴa juɓɓinen ha yuɓɓa garten kadi golle jokka kadi jega kewke temedde neɗɗo kadi ngara kadi monnen kadi woni hoore bowal ɗum to wona temedde ene golle e rendine ñalawma gooto ɗum firte kadi garten kadi cañen kadi gollen eɗen golla eɗen nanna yimɓe eɗen gadda eɗen nanna eɗen kalnaɓe sarɗiyeji ay mbiya eyi aɓe naata koɓe hellitaɓe julɓe haalaɓe konngol pirta konngol no wayi teddude ni kaala konngol ka tedduɗo ngara pirta ɗum golle ma so yi komi gaddowo adana a firti haala ma wonda e golle an wi ka nannam komi haalnama nannirte a nannama a jooɗima addani wona min kaala ngare gadde ha ɗum natti wawde wonde ko ɗum woni sababu dental ngal wiya yo lawƴe ha laaɓa cer nde lawƴande ɓe garti kadi ɓe kalnama sarɗeji noon kadi noon natti no wano wonti ñalawmaji kaala tongayɗe so golle jonti amin celli amin kisa min ngara min golla so gantu falaki min ngara min golla
ngantu falima ko ngantu falato a mbay ngantu so ngantu falaki amin celli min ñaagaki Allah aajo ndirede min firta aadi ɗum yo aldana men on bangi kala ko min kaali amin ganni golli ɗum inchallahu taala ɗo min silla min kis on ɗo gandi ko kalami ko ɗo wona politique ɗo ko golle woni ɗo kala gonɗo dental diine en andi ko golle no foti yimɓe naftortogal no foti yimɓe naftortogal ñalawma gooto mi acca haaje mi jooɗono on mi nangana on ko nangete ko nani dental diine keɓon kemnoyon no wano adan dental diine wonno ko gootal keɓa darsuji ma keɓa journal ma keɓa jangde pular keɓa jangde alkul arab keɓa kolli ma keɓa dental gootal wiya yoɓa ko mbawɗon caliɗon ha wiya yo waɗe gofo 400 wiya eey tonga ɗon tongita ha laaɓi cer yimɓe jooɗo leƴƴe ndeeja fodde 400 ngattuno ɓen 400 pawɗe ko ari hen ko timmata hay 100 neɗɗo fof jooɗo mbiya ngala mbawa en nanni ceero 100 neɗɗo fof mbiya mi ala mi wawa aɗa wawa kay jalta ande kam wonɓe ɓe kam ɓe ngala hemɓe kono sa wi ko hen gonɗa a wonani hen ceerno gonɗo hen ko ari ko wallude a jooɗima deƴƴi wiyama ngarenji hen gese ndemoyen ari joni les lekki a remani ko noma tan wadde ko noma tan ɓeydi keweni sa ari e nokku jangirde a haalanama sarɗeji jangde ka jangowo wonno mbiyeɗa a ara dental a haalanama sarɗeji maggal a wi eey nani a jaɓi ar golla a wawa mbasa nadde kono ngara naata jooɗoɗa haaleru maayo ɗiɗi maayo o e deƴƴere de nana ko haalte ko ɗum yoɗani ɗum saabi noon dental ngal wayla wattano annama dental 4 ngala wiya dental diine 1 ngala wiya kabaruji ular nangiteɗi ngala wiya duɗal limto ular ngala wiya duɗal limto arab an noon sa ari an andi ko mbawɗa no mbawɗuɗa ko jiɗɗa ko kalanta min ngara kala inde ma yettode ma on saha kala ɗo jiɗɗa nadde ɗo e ko mbawɗa yobde ko so gotal kala ɗiɗi jiɗɗa kala tati jiɗɗa kala nayi fof jiɗɗa kala ko jiɗɗa ko kalanta min nandeɗa hen joɓa ɗum wona hen so lewru maayi a addani min gittuma an kay gittaɗa fayda ɗa ande ko a firti aadi wadde ko aadi ko firta ituma wona minen ko enen ndendi golle ɗe en ndendat jingenɗe hoolenɗe so goto fo wi mi wawa mi ala aɗa dawa aɗa daña ɓuuri ko 400 ñalawma goto aɗa gollen lewru ha maya hay 100 a wawa waɗan ceero ma te mbiya ceero hol ceero woni hol ceero ma woni ceerno an ceerno ma ronkanima hay kaccitade ala haala bottaɗe hiɗade aɗa dawa aɗa yenna ceerno ma haccitaki anda ceerno ma haccitima anda ceerno ma wuttima aɗa wiide ko ceerno ma ko jangguinowoma aɗa nuɗɗini aɗa jangga cikka o tinani aɗa nuɗɗini aɗa jangga mbawa jaaha lawol maɗa cikka a funtimo a funti hoorema cikka a funtimo andu a funtanimo a funti hoorema gandal wujjataki gandal jangata mbawa woɗɗima noon no mbawirta gandal waɗanma ɗum seeɗa seeɗa aɗa janga aɗa wawa aɗa janga aɗa wawa ha Allah walluma mbatta windude ha Allah walluma mbatta jangude ko heddi waɗanma e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo ko janganoɗa duuɓi jangi e nder lebbi seeɗa mbatta yiide bindol an saabu heɓe nanɗo ɓe gandumi hay an jiyatano joni amin bindidira mbeɗa winda ɓe jaabo kam so mbeɗa yenna ɓeeɗo no min jottodiri nde hay ɓe gandano to ɓuura an hay allifa gandano to joni watti winde mbaɗa aɓe janga goɗɗum min koddani min joddaki kono mbeɗa winda aɓe janga soɓe bindi so jeeyi mi satanoɓe
ɓe wiya ɓe kalmi heɗo ɓe kalmi heɗo wona balla ma ganda a yiyani ɗum anda ɗo hoɗi anda ɗo koɗɗa ɓeene funnange ɓeene hirnange ɓeene rewo ɓeene worgo donc jingandemo hawo jinganaɓe ha heddo wiye yo udde gudde galle o gudde galle o gudda hon nangi toon udda hon nangirta ha yetto on on yita kabri pular e jangude arani omon jangu on keɗo on kettako allahumilla nangoyon ay nangude saɗani nangude saɗani saɗi ko wadde feere ha yetto ay nangude nde saɗani ko saɗi ko baɗa feere ha yetto nanga vidéo yetto nanga audio yetto audio fodde heure yetto on toon on jeeɗum toon audio fodde heure yetto on toon audio 30 minutes yetto on toon audio 50 minutes yetto on toon ɗum noon saɗi no mbatta ɗum e nanga ha ngayna yimɓe ne ngulla sara ma naatani hen yetto gasa nanne ɗo woni golle ɗe ko ɗo woni golle ɗe ko golle mawɗe tiiɗɗe ɗe ganduɗa mbeeɓani kono noon ko Allah jingani on addani on jaɓani ko dokka ɗon ko heɓta ɗum woni jikku Allah so rokkima a jaɓani ko rokkuma ko heɓta okkoɗo yo Allah hokku en nande ko haalete ko e famde ɗum nannire ɗum Allah e famirde ɗum Allah e arirde sabi Allah naatirde Allah e wadde hen jawdi mum sabi Allah taw wona yeengo ɗo ala yeengo ɗo ko Allah ɓolo woni ɗo saɗa janga jangire Allah keɓa hen Allah jawdi ma sana ara nawirde Allah keɓa hen Allah kala ko wona Allah ko ella e Allah jadata so ella ari Allah yalta so ella e Allah gardi Allah woni toon ella yalta ɗum noon enen jiɗa wonde ella jiɗɗe wonde koye Allah ɗum noon wadde nafata ɗum ko gonɗude sa haali konngol gonɗu e maggol sa haali konngol gonɗu e maggol no mbirɗa ngol ni gollirgol noon kala ko kalɗa e ɗemgal ma yaataw aɗa gol ɗum aɗa ñaani ƴeew goɗɗo sara ma mbiyama oɗo numéro waɗanam hen hami ara mi ɓiltuma kanko kam yo won tan jangginawoma kono kadi o janginma kadi o ñolma kadi wawa wonde a ronki dañde jobde an ƴeewe musidɓe maɓe mbiya min de ɗe balɗe oɗo groupe mi reweto naggam nelda oni waɗanam hen naggam somi dañi artanma kanko kam o wasa andu kam ɗo donkal ma ko joɗɗa ha wiya ittama yaltinama e sinima 400 timmani hay bottari mo o gollama lewru no wurno omo gollanama ɓacci haajuji makko an dawa dawi ma e haajuji ma garta tawa no fewna ha fewi ƴetta nanna ɗum e portable ma ñifa connexion ma gona heɗade sa yam yaa to wunto ko jiyata connexion yiyata connexion nawma toon hayto toon connexion nawanma toon mbawa heɗa ɗum toon ɗo noon jaggete adde nanna e portable ma ñifa connexion ma wontama radio e télé aɗa heeɗo aɗa yeeɓa wona balla ngal balla noon mbimi yo jingu wona dokkal on dokkani min ko golle ɗe min golloto min mbiya gaddu onon son golloyima on jaɓama ko golle on joɓeɗen min somin gollima joɓe min gollamen de wona dokkal ko golle wiya kala garowo ko 100 mbiyeɗa e addu ɗen 100 a jeeyaɗi mo jeyɗe ko haqqe amen o jeyɗi dokka haqqe amen o min so yonti min janggini min gadda min janggina ko so yi min gaddi a addani so ɓoyi mbara min gaccat so accama kadi min gulla nde waydi arde inno arirte o gaddani hankkadi haalama to ngama jiɗɗo yo ar yoɓa gollane yiɗa deeƴa ko ni wiya kala jiɗɗo yo andu dental diina uddani ene wayno wano ko Allah ko udita Allah ko udita namɗo ne yaada e Allah ne wonde Allah ne wondini Allah ene wonde Allah ene wondini Allah kadi kala garɗo yanta hen kadi yentina noon yenta hen yentina
kadi yencina noon yente heen yentina yencina golle ɗe mbawa yarude yeeso ko galle golle wonɗo wona galle haala wona galle haala ko galle golle somin pini min ngala haala ko golle min jogii min nanga min gadda min nanga min gadda ha hiire settede subaka ha min o jiya min gollo ɗum ne nange ne fewne ɗum tune nange ne fewne fottaɓe jeegom ɓene nanga to ngala nanga to ngala nanga ga gasa rendinne kadi fewnite kadi ha yetto on wona ko tampere ngare jingue ngare mballe no wallirte ko an jiɗɗo arde o temedde ma nayi gaddata bindoɗa naata kala lewru temedde nayi mbaɗata ene jaranma ngara jarananima kalma ko an jeeyi moftu ha tiiɗa kalma ko an jeeyi moftu ha tiiɗa kalma ko an jeeyi moftu ha tiiɗa ene jaranmana ma waɗno jaranma ngara joɓa janga ngara gadda keɗoɗa turdaluji ma ngara gadda keɗɗa darsuji ma nani ngara janga pular ma joɓa janga hakkude arab janga joɓa jarani yobde français e gueɗe goɗe fof jarama yobde ga kam ko yo toon on jarama jokku yalla yo moƴƴe ngala hen jiɗɗo yo ar ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko ko jiɗɗo wiya kadi mi holli numéro o mon ɗon nani o moni numéro o wonno ɗo sike momtake ñima tan ɗo o moni numéro o nde mbatta ha jettoɗa min mbawa nadde hay goto noon wiya ko yo ar ko jiɗɗo o jaran ɗum arde yo ar naata eyyi hay goto fooɗoya ko yo ar aɗa yiɗi nadde ni mbatta 00 nan 221 77 906 14 mbaɗa 81 nani woni WhatsApp o ngara kaala hen indema yettode ma tawde winda hen Yaya Ly ni WhatsApp o nan ɗon saɗa ara noon andu ko temedde nayi waɗɗi dow dande ma nani ɗum ɗo joɓata binduɗa naata hankkadi so kadi noon kala lewru maydu ko temedde nayi mbaɗata saɗa windo ko temedde gaddata binduɗa joɓa lewru yahoru ndu gasi binduɗa joɓa lewru ma yahoru hankkadi gasi a windima a yoɓi janga noon sodu maayi kadi temedde ma nayi gaddata wonande gotal ngal ɗiɗi jiɗɗa temedde nayi gaddata binda gayna joɓa ɗiɗi ma gasi tati jiɗɗa temedde nayi gaddata binduɗa tati ma joɓa jiɗɗa ko nayi gadda temedde ma nayi binda joɓa joɓa nayi temedde nayi laabi ma nayi koni foti yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo haaji tan ko ha mo andano anda ganduɗo ɓeyto gandal ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam